Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. E banndiraaɓe, sehilaaɓe janngiyankooɓe, en ngartii e winndannde men hannde. Hannde noon, eɗen njannga woow. Ngannda woow e woow taƴƴo ko gootum. Woow e woow taƴƴo ko gootum. Bisimilla, njanngen. Ɗo ko wa, ɗo ko wa, ɗo ko wi, ɗo ko wi, ɗo ko wu, ɗo ko wu, ɗo ko aw mo kowal, ɗo ko aw, ɗo ko aw mo sidda, ɗo ko aw, ɗo ko wan, ay, ɗo ko wan, ɗo ko win, ɗo ko win, ɗo ko wun, ɗo ne ko wun, ɗo ko polle, waa, ay waa, wii, ay wii, wuu, ay wuu, wee, ay wee. Nden noon ɗo ko wa, wi, wu, aw, kowal, aw, sidda. Ɗo ko wan, ɗo ko win, ɗo ko wun. Ngara pooɗa, waa, alif fooƴira, wii, yaanere fooƴira, wuu, ko woo fooƴira, wee, yaanere alif fooƴira. Nden noon a faami, wa, wi, wu, aw, aw. Ɗo ko wan, ɗo ko win, ɗo ko wun, ɗo ko waa, ɗo ko wii, ɗo ko wuu, ɗo ko wee. Ngel toɓɓel ko masgal. On paami? Ƴettee kuɗol mon e karne mon, mbañitoɗon njanngon ɗigga. On koolaay koye mon, ƴeewee camorɗo on, ɗakkoɗon sara makko, o walla on, o walla on haa njiyon laawol. On dañaani caggitoowo, ndewee lees, 00221 77 906 14 81, mbaɗa Yaaya, mbaɗa Li, njiya WhatsApp, caggitoɗa. A saggaani noon, alhamdulillahi rabbil alamina. Ko musidɗo mon, giɗo mon, almuudo mon nder e boowal, Yaaya Li, Kola Sénégal, alhamdulillahi rabbil alamina. On njaaraama, wassalam.